bandiraɓe fulɓe mi salmini on mon foof inde mum e yettode mum haaldata e mon ɗo ko Abbas Malal Abbas Dia e Ndendori TV jinmi hannde nadde koye tarih Abdoul Kader Kane ko premier almami e Fouta en garini ñanden e yewtere makko to itta appe o fiila o waɗa almami o jooɗi condition ngaji hannde jinmi ruttade ko nde ɓe joƴƴinimo mana ganduɗa hoore maɗa cilon jeeri ɓe mbi yo waɗan capital makko wona ñawirde Fouta wona jooɗorde Fouta o heeɓi ɗo no jooɗi nde waɗo jooɗi kanko almami walla ɓe beelaka konngol makko ɗon saabu laamino ɗon joom doole en e nder cilon ko liiduɓe kamɓe liiduɓe ɓe beelaka ɗum e won woɓɓe ɓe beelaka ni woni kurtu heewe nder majjum taarih mo kalten ɗo waɗi koye 1799 walla 1800 sellin ɗum ko David Robinson bon nde fuutankoɓe mana gan hoorema tawri yo heɓ cilon jeeri o jooɗo o yiɗi fof d' abord ko yidde habde deniyankoɓe o yamiri ceerno Bayla Pérédio Sow on koto hawre ko damga yo yaade kono muɗum heɓa guumal jooɗo ɗon reena maayo ngo saabu wonta waali jantan Suli Boubou jooɗi kanko Suli Boubou ko deniyanke ko ɓeɗon mana ganduɗa hoore maɗa kanko Cheikh Souleymane Baal o iɗino habde ɗum noon ɓaade Cheikh Souleymane Baal yeehi kanko almami o ari o reftata koye mana ganduɗa hoore maɗa ko Cheikh yinno wadde ko Cheikh Souleymane Baal yinno wadde ko ɗum noon ko ɗum tagui ɓe mbaɗi hakkadine joye ɓe jooɗoto ɓe jooɗo ka pour ɓe ƴeewa beele doole deniyankoɓe musto kanko Suli Boubou o haaɓe ceerno Bayla Pérédio Sow e kono mum o fooli ɗum koye nder wolde kanko ceerno Bayla Pérédio o sanki kanko almami o nani ɗum muusimo o neli konum yeehi yani toon mana e Suli Boubou ɓe kawi mum ɓe pooli ɗum ɓe mbari ɗum noon ɓaade wona toon paaren dottinoka kadi ko itti almami cilon faade ko ɓiɗi nde almami jooɗi laamino ɗon mbiɗen ko liidoɓe mawɗo liidoɓe on wonno ko biyeteɗo ceerno Molle Amadou Moukhtar Ly ni woni ɓe badde almami korto a ala droit wadde ɗo saabu saɗa joguinoto koɗɗa a fotani wonde ɗo ɗum noon gila o ari ɗon wan noon doole liiduɓe gustima ɗum woni affaire o dal waɗi korto kono ɓe noon ittomo ɗon kanko almami ha waɗi saaha goto wuuro worno wiye Coɗoy woni toon ko Elimane Coɗoy woni comme représentant no fotata wonde mataw goto e yimɓe muɗum wari hoore haɓe goɗɗo wari hoore Allah andini ɗum arti taari ko ha o explique an ɗum ni woni ɗum suuɗa almami kanko almami o nani ɗum o waɗi puccu makko o yaadi e yimɓe makko o wi il faut o yaha o ñaawa Elimane Coɗoy saabu so war hoore waɗe wuuro ko desdaɗo wuuro ngo hani mana ganduɗa hoore maɗa yettindemo ñaawe kono ɓaade on suuɗi ko on foti ñaawede o waɗi puccu makko o yehi o yaade konu o yehi o yaade yimɓe makko ɓe mbi ɓe jetti o haali haala ka o wi kanko Elimane Coɗoy o foti ko nanguede o yippi o fiye saabu ko noon lawol wi kanko almami Abdoul Kader yimɓe fof ne gandi o jooɗi o ñawirta ko deftere ko sari o wayi kanko wal ñawoje ɗe warata en tiiɗi te yimɓeɓe on tawa noon ɓe gimmi koye laamu deniyankoɓe ko gowani dal ɗin ɗumnaji hakkadine ɗum ɓe caɗele ni woni woodi gimmiɗo e Coɗoynaɓe wi kala memɗo Elimane Coɗoy ko mayowo almami kañum yamiri yo fiya guidiɗo mana ganduɗa hoore maɗa piyowo ƴetti losol iɗi fiidamo nde sotata jonggo mum ne joftini taw kure cammini ɗum ko ni woni haara immi hakkude almami e Coɗoynaɓe pellodiral yarti e nde wonnoon ɗum noon fof ko feere e wonno no almami immori cilon haare nde dal wol wonɓe caggal muɗum ɗum wuli jaw ɓe cippiri almami foola faati cilon nde o yetti cilon o tawi cilonñe eɓe palorimo firlaki ɓe pellodir ɗon ni woni taarih o wi haare nde waɗi koye diwanuji siwol fotata wonde ko Agname Siwol ɓe ndewi ɗon eɓe pellodira haɓe jetti ɓarka ɓe diwanuji ɓarka koye on diwan haare nde waɗi o ta ko nokku goto